Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bandiraɓe ɓiyankoɓe Dakar TV yonti e kabaruji men e ñalawma talata hande sappo e nayyi lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas. To banggue gonka coronavirus e nder leydi Sénégal, galle jagorɗo kalfinaro kala ko wiite cellal e nder leydi Sénégal ɓe kolliti hen hande tolno oɗo yarata ɗiɗo communautaire en jeegomo contact suivi joyi noon celli hen temedere e sappo e tato goni oɗe saaha suudu safrirdu guila e ɗiɗi lewru mars ha e ñalawma hande o temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo gondi e rafi coronavirus e nder leydi Sénégal temedere e capanɗe jiɗɗo tato celli hen ɗiɗo maayi hen koto waɗa évacué temedere e sappo e tato oɗo saaha wonɓe e suudu safrirdu ha joni noon to banggue rafi coronavirus e nder leydi Sénégal to wuuro lamorgo ngo e nder weekend o ko ine wona yimɓe temedere e sappo e ɗiɗo pawama e juuɗe oɗe saaha tawa kadi ko saliɓe rende sarɗiyeji couvre feu e nder wuuro lamorgo ngo gouverneur Dakar Alassane Sall o holliri oɗo saaha kala mabɓe nanggaɗo koko fawete junggo o wasima kadi wuuro ngo ndeɓe tinnoto e teddine ɗiɗo ede sarɗiyeji woni couvre feu so tawi 20 heures yoni deecu e galle ma so wona ɗum kala moɓe nanggui hen foof dañat caɗele Job Isaac hakkude makko e Dieynaba Bally caggal nde on hollitno oɗon ɓiɗɗo ko kanko jeemu ɓe ginni e nder weekend o hollitama noon o inniri ko Seydina Bougazeli hanki jamma noon hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall o waɗi jillu taw kadi ngun jillu bettugu to hôpital Idrissa Pouye gonɗo to Grand Yoff CTO e altine hanki jamma o tawa noon nguɗon makko jillu ina soomi hen woni rende compte kadi e ballal makko faade e mabɓe to Louga to yimɓe jeenayo mbaɗa quarantaine woni ɓe joña saabi ɗum ko tumede wondeɓe rafi coronavirus e nder Louga kabaru o feññi ɗum ko mawɗo cafrowo e mabɓe biyeteɗo Cheikh Sadibou Senghor o holliti oɗo saaha Louga ina jeeya e ɓurɓe hewde hande e rafi coronavirus e nder leydi Sénégal di kala nokkuji ɗi ganduɗa yimɓe ina pottanno e nder Louga saabu so wona ɗum rafi o koko jogori ɓeydade Tambacounda gouverneur région hono Oumar Balde o holliti e nder oɗo 72 heures ko ine wona temenne e jeeɗiɗo moto fawama e junggo e nder Tamba o holliti kadi oɗo saaha région Tamba o ala nattowo hen ala jaltowo hen o wi ɗiɗo wiyete motoji mo rokku kalis ɓen gendarme maɓɓe ɓen police aɓe ɓe mbawa sodde ceenuji mawɗi ɓe mbawa sodde ɗin motoji saabu kuulal ngal wi ko kala moto nanggaɗo a yewat ujunnaje ɗiɗi e temennayyi moto ma accite kono so tawi motoji ɗi kadi gaccitama ɓe dañat kursiji ko ina wona ujunnaje jeegom ujunnaje jeetati ɓe nawa wadde firti ɗum ɗo kala moto hen nanggaɗo ɓe nanggat ɗumen ha couvre feu o gasa ɓe goppita ɗumen to Kolda ɓesgu mum ha joni ina e haɓade rafi coronavirus o Moussa Diallo omo waɗa erago makko e wurɓe e nder région Kolda foof ndeɓe teddinde laaɓal ngal ha tendi kadi e sukaɓe Kolda e région o ko kamɓe daroto ɓe daɗo e haɓade rafi coronavirus e nder région o to Lenkiring ɓen rewɓe wurnoɓe e doole muɗumen wuuri Balde holliri ɓen yahannoɓe lumoji e yeyannoɓe foof oɗo saaha ko e jonde ɓe jooɗi ɓe mbawani dañde koɓe dokki ɓesguji mabɓe Elage Tidiane sappo e nayyi lewru setto 2001 e sappo e nayyi setto hitande ujunaje ɗiɗi e nogas duuɓi sappo e jeenayyi oɗo gorko gamaji ko yalti aduna leñol ngol foof ina dilli e ñalawma hande o e ruttude teddugal oɗo gorko daraniɗo wiyo ɓe mbimami jaydeji men ko piniri hande e nder leydi men Sénégal Le Tribune wi yimɓe nogas ina ñoñca toon to Touba tumaɓe ɓe gondi e rafi coronavirus Libération wiyen observateur Louga Touba Thiaroye ina fusa o saaha Libération arti ko e wadde ballal mum e rafi coronavirus e nder leydi Sénégal noon naydi nani hen Sococim Total Dangote Sumo e entreprise aji kewɗi sa rendini foof koɓe mbaɗi e heɓade Covid-19 e nder leydi Sénégal commerçant sinnois gonɗo to Petersen o ko waɗi ko ɓuuriɓe kamɓe foof Libération wiyen ha joni Dakar sous tension sabu Goltape heeɓi toon gondude rafi coronavirus e ñalawma altine hanki o jayde men las wiyen président Macky Sall e wondi e mum chargi camion ngaji ha heewi maaro ina poti yaade e 150 commune e nder leydi Sénégal jagorɗo Mansour Faye ele témoin o wi yaha garta moɓe kalata o ko goo feccere milliard ɓe jooɓi transport o saabu Job kam o holliti Mansour Faye fotani fawede e junggo makko ko fawa ko e junggo makko saabu woni milliard uji 5 transport o Les Échos arti koye balle Covid-19 o foof yiyama hen Allah yiyama hen kadi yeygo Source A arti ko Touba maire Abdoulahat Kay o holliri Abdoulahat Ka o holliri haare Covid-19 nde guila fuɗɗi ha joni ko ina wona 1.1 million ɓe mbaɗi ɗumen hen ñamde e yerde Sud Quotidien wiyen président Macky Sall wi confinement total o so tawi rafi o yarani caggal ko toon paɗen so tawi eɗen nana kawuji communautaire ɗi ko ɗino goni mbewata haɓade L'Observateur wiyen Job Si kay kanko kay o wi tan Mansour Faye rokka ko milliard uji 5 e yaha garta nguura o L'Observateur ha joni Dieynaba Balde caggal nde o wi ko Job Isaac sowimo o heftima o innirimo Job Isaac inniri ɓiɗɗo o Seydina Bougazeli bandiraɓe ɓiyankoɓe Dakar TV ko ɗo min wayno toon ha janggo so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama.